Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqillah, Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Haray ko onon yo musiɓɓe an julɓe, ɓe tawata Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hawti en ka diina. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hawti en ka enɗan. Haray ko ɗum waɗi, si tawi hawri hiɗen etaade, wakkiloɗen, gooto fof gooto waawa nafude musiɓɓe makko, ɓe tawata ɓen Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala waɗiɓe ko ɓe musiɓɓe makko. O eto o nafa ɓen ɗon ka diina makko. O nafira ɓen ɗon kala ko o mari, ko waawata ɓe nafirde. Si tawi hawri ko jannguɗo, o eto o nafira yimɓe ɓen ganndal makko ngal. Si tawi hawri ko o marɗo jawdi, o eto o nafira yimɓe makko ɓen jawdi makko ndin. Si tawi hawri ko lanɗo, o eto o nafira yimɓe makko ɓen laamu makko ngun. Haray non, miɗo suɓani en ɗo yewtere nde mi tamƴini nde yewtere ɗo. Si tawi hawri jamaa on naniinde, faamiinde, gollitiriinde, wonay nafooreeji moolanaaɗi ka ɓeynguureeji, wonanay en nafooreeji moolanaaɗi aduna e laakhara. Ko wan non enen julɗo on, ko yo on tigi o heɓu ko nafata mo aduna, o heɓa kadi ko nafata mo laakhara. Haray non, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala da tagi en, hari Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala tagi shaytan. Haray muhadara men on ɗo, yewtere men nden hannde, ko honɗum woni e yiilaade fii mu'um? Haray ko honno goɗɗo daɗirta bone shaytan? Ko honno an neɗɗo on, julɗo on, hiwirta hoore ma, reenirta hoore ma, danda hoore ma bone shaytan? Hara si tawi hawri shaytane faalaama hewtude ma, hara shaytane waawataama hewtude. Haray ko honno an julɗo on waawirta ɗum ɗon? Ko adii en naatude e nden yewtere ɗon tawo, hiɗen fuɗɗo. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala tagi Iblis. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala tagi Iblisa ado o tagude en. Enen ado o tagude baaba men Adam. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hoddiranno Iblisa hari ko o rewaynooɗo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala waɗani mo teddungal. Allah waɗani mo ɓantal haa ɓanti mo dow, waɗi mo e saffawol ka malaa'ika ɓen woni ton. Tawi Iblisa ko ka asamaanuuji dow ga woni, ko e saffeeji malaa'ika ɓen. Si tawi hawri Allah yamiri malaa'ika ɓen, haray Iblisa naati. Hakke ko tawi fewndo on say Iblisa no jogii teddungal, Allah no jonni mo teddungal. Jooni non, ɓay Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala tagi baaba men Adam, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala Iblisa yo o sujjan baaba men Adam. Iblisa mawnintini, o sali sujjangol baaba men Adam, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala halki mo. Wano Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala daaliri non, e kanko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, "Fa idha sawwaytuhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un illa Iblis." Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yamiri malaa'ika ɓen fow, si tawi hawri o tagi baaba men Adam, yo malaa'ika ɓen sujjan mo. Malaa'ika ɓen fow sujji, si wanaa Iblisa. Ko ko Iblisa sali ɗo, wanaa fii Iblisa anndaa teddungal Allah ngal e mawnugol Allah. Ko Iblisa salani ɗum ɗo ko sabu mawnintinaare. Haray non, miɗo toro kala julɗo heɗiiɗo nde ɗo yewtere. Kala julɗo heɗiiɗo nde ɗo yewtere, yo o eto, o annda, Jarrabuyeeji wonnooɗi fewndo baaba men Aadama tagaa, fewndo ko o tagaa, ko feƴƴunoo fewndo on saa'i nde baaba men Aadama tagaa, e ko Ibliisa jarriboraa baaba men Aadam, haray felliten enen kadi Alla jarriboray en sifa ɗun ɗon. Haray non, kala marɗo jawdi, kala marɗo jawdi, yo o eto hara o mawnintinanaaki yimɓe hedditiiɓe ɓen. Wata o ndaaru goɗɗo ko miskiin, goɗɗo ko tampuɗo, o aybina mo, o aykita mo, o yi'a hoore makko dow, hara hay si tawi hawri on miskiino ɗon wolanii mo goonga, o jaɓataa. O inna an o miskiino, ko honɗun wolantaa mi goonga, maa ko honɗun wolantaa mi hay dépense a maraa? Kala kadi mo Alla jarribori e men, lammini mo laamu, woni ko fanɗungu, woni ko njanɗungu. Laamu no fuɗɗori ka goɗɗo laamotoo ɓeynguure makko nden ɗon. Ɓeyngu maa e ɓiɓɓe maa ɓen, ko ɓee ɗoo laamu fuɗɗii e maa. Heddo non si ko a chef secteur jo, si ko a chef quartier jo, si tawi hawri ko a ministre jo, si tawi ko hawri ko a lanɗo leydi, haa ka hattoy ton. An o neɗɗo ɗoo, ɓeyngu maa mo tawata ko ngu woni laamu maa aranu ngun, ɓeyngu maa hino waaw maa wolande goonga. Ɓiɗɗo maa hino waaw maa wolande goonga. Maa ɗun goɗɗo goo iwa to ara inna ɓeyngu maa no mari goonga e hoore maa, maa ɓiɗɗo maa no mari goonga, haray no waɗɗi maa jaɓugol goonga, wata a mawnintino. Wata a mawnintino, jaɓu goonga on. Si wa a mawnintinike, yaa anndu hiɗa waawi heɓude problème, hiɗa waawi heɓude annde, hiɗa waawi heɓude problème sifa ko Ibliisa heɓi kon. Si tawii hawri goɗɗo e men ko marɗo doole, haray wata o mawnintinano hedditiiɓe ronkugol jaɓugol goonga. Ko honɗun woni mawnintinaare? Ko yi'ugol goonga on haa laaɓa pos, on tigi o annda ko ɗun ɗoo woni goonga on. O ɗaɓɓa yultirgal, o ɗaɓɓa ka o ɓaarora. O ɗaɓɓa yultirgal haa ɗun ɗon feƴƴa, hara o qirlitaaki goonga on, o qirlitaaki o bonni, o qirlitaaki ko waɗi ko wanaa non, o regiri, o rectifiyaali. Haray non, felliten enen fow ka wonɗen woo. Haray no heewi hannde yimɓe jarriborteeɓe, no heewi hannde yimɓe jarriborteeɓe mawnintinaare. Ɓe mawnintinano ɓiɗɗo maɓɓe. Ɓe inna an ɓiɗɗo an ko min jibin maa, ko min anndu maa. Ko honɗun watta hiɗa wowlanan mi sifa ɗun ɗoo kere mi annda? Goɗɗo mawnintinano ɓeyngu mun. O inna an o sonnaajo. E ko wowlataa kon ko nii, hara no yo on tigi eto. Kanko julɗo on, hara o mawnintinanaaki goɗɗo wonɗo woo wonɗo. Si tawii goɗɗo wowlanii ma goonga, ka goonga on iwri woo, jaɓu mo. Woni on tigi o wowlane, woni ko goɗɗo wasiyii ma e ɓeynguure maa nden. Goɗɗo no waawu ma arde inna, accu ko ko wonɗa e waɗde o ɓiɗɗo maa ɗoo, accu ko ko wonɗa e waɗde ɓe, accu ko ko wonɗa e waɗde ɓee gollooɓe maa ɗoo. Si a jaɓii, haray konti a mawnintinaaki. Si tawii tun hawrii ko e hoore tooñe wonɗa. Si a accii ɗun ɗon, haray a mawnintinaaki. Si a jaɓii goonga on, haray a mawnintinaaki. Non non haray, ɓay Alla yamirii Ibliisa yo o sujjan baaba men Aadam, Ibliisa o salike, o mawnintinike, o salike jaɓugol goonga on, Alla huɗi mo. "Wa anna alayka al-la'nata ila yawmi ddin." Alla Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala huɗi mo, sorti mo hakkunde malaa'ikaaɓe ɓen, jatti teddungal makko ngal fop, bugii mo kadi ka hoore leydi ɗoo, itti mo ka asamaanuuji, addi mo ka hoore leydi ka. Jooni non o seytaane ɗoo, o Ibliisa ɗoo, haray felliten oo ɗoo o fowtotaako bimbi e kiikiiɗe fii wonugol contre men. O fowtaaki kadi, o fowtotaako kadi. Wano o fodiri non ka Alqur'aan, e, "Qala rabbi bima aghwaytani la aq'udanna lahum sirataka almustaqim. Qala fa bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard." Piiji ɗin, aayeeje Qur'aana no ɗuuɗi ko Ibliisa woondiri wonde manna o bewinay, o bewinay bani Aadama ɓen, o majjinay en, o bewinay en. Jooni non kanko Ibliis, mo tawata o fodii Alla, o torike Alla yo Alla nennan mo haa o majjina en. Jooni enen ko honno waawirten daɗirde? Ko honno waawirten hiwirde hoore men, danden hoore men e seytaan? Goɗɗo no wona ka hoore leydi ɗo, hara ko julɗo. O wona ka hoore leydi ɗo, haray mo waywa fure. Ɗon andi fure ka? Fure ka waali ɗon, hay hunde wawata wadde. Konti gaño fure si ari e fure, no wawi piyude fure on, no wawi lappude fure on, no wawi dampude fure on, no wawi wadde fure on kala ko on tigi faala. Puisque fure on wata memminade. Joni non, ko ko wonɗen e yewtude ɗo, si tawi goɗɗo ala e wadde ɗi piiji ɗo, hara himo wa'i yeeso Iblisa wa fure. Mana no Iblisa faalira wo ardanay mo. Ka Iblisa faala arande wo, mo o aranay mo. Ka Iblisa faala mo hendorade wo, hendoray mo. Si tawi non hawri, on tigi waɗi ɗi piiji ɗi wonɗen e yewtude ɗo, haray hay si tawi Iblisa no faala mo hendade, Iblisa wawata mo hendade. Hay si tawi sheytanuji ɗin no faala mo nangude, ɗi wawata mo nangude. Hay si tawi hawri, goɗɗo faala mo mo heɓinde goɗɗum, o wawata mo hewtude. Ko ɗum waɗi nde ɗo yewtere, ko yewtere wonde muhimma moƴƴa, nde tawata eɗen haani jentitande nde, gollitira nde, gollitira ko yewta e mayre kon. Haray ko adi adi, ko tawata kon goɗɗo hiwitoray, o hisina hoore makko, o hiwa hoore makko e sheytan. Premier ko goɗɗo hiwirta hoore mum e sheytani ko du'aji ɗin, adhkarji ɗin, ɗi wiyeteɗi adhkar. Adhkaru sabahi wal masa, adhkaru nawm, adhkaru listiqadh min an nawm, wolen ka pular. Du'aji ɗi goɗɗo du'oto si mo faala ɗanade. Si, du'aji ɗi goɗɗo du'oto si tawi hawri o fini. Du'aji ɗi goɗɗo du'oto si mo faala yaltude ka galle makko. Du'aji ɗi goɗɗo du'oto si mo natude ka galle makko. Du'aji ɗi goɗɗo du'oto o renira ɗum paykoye makko koy. O hiwira ɗum ɗon paykoye makko koy. Du'aji ɗi goɗɗo du'oto si tawi hawri himo wonde ɓen makko wata seytane soru hakkunde makko kanko e ɓeyngu makko. On tigi pottina ɗum ɗo fop. Ko honɗum woni ɗum? Deftere no wi'e Hisnul Muslim, de Docteur Saad bun Ali bun Wahf Al-Qahtani nde ɓe wallifi. Nde ɗo deftere julɗo fo julɗo no haani nde soodude, o waɗa ka suudu makko, ma o jippina ka net, ma o ndaara ka net. Du'aji ko won ton kon o janga ɗi sa'iji ɗin fop. Sa jangi ɗi, ko honɗum woni Hisnul Muslim? Ko ɗum woni haray a howi hoore ma, hisn, ko cange, ko goɗɗo ɓornoto, tawa hay hunde hewtatamo. Eɗen andi waɗanoɓe jihadi ɓen. Ɓe ɓornoto no sappowal njanɗe, hara si goɗɗo soppiɓe ka hoore natata. Ɓe ɓorno dolokke njandi, hara si goɗɗo yuwiɓe ma soppiɓe kafa natata. Awa haray Hisnul Muslim ɗi du'aji ɗo, sa du'ike ɗi ɗo, hande kadi si sheytane faalama ma barminde, faalama ma heɓinde goɗɗum, si sheytane faalama ma yuwude, si sheytane faalama ma barminde, si sheytane faalama ma heɓude, sheytane heɓantama laawol. Sheytane heɓantama laawol. Haray non, jama on fuu no tora. Janngugol ɗi adkarji, du'aji, wonɗi e nde deftere Hisnul Muslim, on tigi jannga du'aji haanaɗi janngede bimbi ɗin. O jannga du'aji haanaɗi janngede kiikiiɗe ɗin. Sa janngi du'aji haanaɗi janngede bimbi ɗin fow, Allah hisinte e sheytan, hay si tawi hawri woɓɓe goo no faalama wadde dabare. Ɗon andi karama ko batine, ko wiyata kon karama ko batine. Hay si tawi hawri woɓɓe no faalama wadde dabare, ɓe pirdinama, ma ɓe feetinama, ma ɓe raɗo ma, ma ɓe lampo ma, ma ɓe bonna haajuji ma ɗin. Sa jangi du'aji haanaɗi jangede bimbi ɗin, si ɓe waɗi ko ɓe waɗata kon, jinnaji ɗi wawatama hewtude. Hay hunde watama bonande nder nyallal ngal. Si a jangi kadi du'aji haanaɗi jangede kiikiiɗe ɗin, du'aji haanaɗi jangede kiikiiɗe ɗin, si tawi goɗɗo no waɗanma dabare, si tawi karama ko batinejo no waɗanma sihiru, si tawi goɗɗo no waɗanma mbilewu, a jangi du'aji ɗin kiikiiɗe, jinnaji ɗin ɗi wawata hewtinde ngun mbilewu ɗon e nder jemma on fop, Allah hisinte o renama e nder jemma on fop, hara hay hunde wawatama hewtude. Si tawi a jangi du'aji haanaɗi jangede ɗin siɗa yaltude ka galle ma, e du'aji ɗi hanɗa jangude ɗin siɗa natude ka galle ma, haray ɗin ɗon, ɗum ɗon kadi Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala hisinte. Haray noon du'aaji no jeeya e du'aaji janngeteeɗi bimbi e kiikiiɗe, Ayatal Kursiyi. Enen ɗo fof eɗen hunji Ayatal Kursiyi. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ayatal Kursi, sa jangi ɗum ɗo, Allah dandete bone jinnaji ɗin, sa jangi ɗum ɗo bimbi. Nyallal ngal fo Allah dandete bone jinnaji ɗin. Sa jangi kadi ɗum ɗo kiikiiɗe, Allah dandete bone jinnaji ɗin e nder kiikiiɗe on fop, ɗi wawatama hewtude. Ɗi wawatama lorrude. Ko ɗum waɗi ɗum ɗo goɗɗo no hani jangude ɗum ɗo kiikiiɗe, si ɗa arde kadi waalagol, janga kadi. Si ɗa waalade, janga Ayatal Kursi. Si woni kiikiiɗe, janga Ayatal Kursi. Nden jemmaare ɗon seytaane wawatama lorrude, wawatama tampinde. Si tawi hawri a jangi Ayatal Kursi, seytaane wawatama lorrude. Ko wano non kadi sa jangi Qul huwallahu ha naasi. Nelaɗo no maaki, mo jangi Qul huwallahu ha naasi, kafatka min kulli shay. Ɗum ɗo yonete kala hunde, Qul huwallahu ha naasi. Ɗum ɗon kadi janga ɗum ɗon bimbi, janga kiikiiɗe, janga siɗa waalade. Siɗa waalade janga. Qul huwallahu, Qul a'udhu bi rabbil falaq, suratu Qul huwallah, suratul Ikhlas, Qul huwallahu ha naasi. Janga ɗum ɗon. Ɗum ɗo kadi no jeya goɗɗo fo, goto e men fo marɗo paykum wano boobo, marɗo boobo, hiɗa haani moccirde booboɓe ma ɓen, al mu'awwidhatayn, Qul a'udhu bi rabbil falaq, e Qul a'udhu bi rabbin nas. Nelaɗo no moccirayno Al Hasana e Al Husayn, Qul huwallahu, e al mu'awwidhatayn, Qul a'udhu bi rabbil falaq, e Qul a'udhu bi rabbin nas. Si tawi hawri hiɗa mari paykoy, hiɗa mari booboɓe, hiɗa haani ɓe moccirde ɗiɗo kadi. Mocca booboɓe ɓen fii yo Allah hisinɓe e seytaane, danda ɓe seytaane. Ko wan non heewi booboɓe, heewi paykoy ko ɓe nawnata. Nawnaaje buy ɗe tawata ɗen ɗon ko sabu heɓugol, sabu seytaane. Hara ko sabu seytaane nangi ɓe. Hara ko seytaane nangi paykoy koy, ko ɗum ɗo waɗi si ɓe nawni. Ko ɗum ɗo waɗi paykoy maakoy hiɗa haani ɓe moccirde honɗum? Qul a'udhu bi rabbin falaq e Qul a'udhu bi rabbin nas. Sono wo sono. Janga ɗum ɗon, wutta on tigi ka hoore ma, wutta ka juuɗe ma, mawlama no ma ɗum wutta e makko, fii yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hisinmo e seytan. Haray non, si tawi hawri goɗɗo hino jangude ɗiɗo du'aaji, e wiiɗi ka Husnul Muslim ko ɗi, Hisnul Muslim ko ɗi buy, wona ɗum ɗo tun. Si tawi kadi a jangi ka du'aaji, ɗi tawata ɗin hiɗa naatude ka suudu ma, da hewtude ka galle ma. Nelaaɗo no maaki si goɗɗo no hewtude ka galle mum, yo du'o, du'a, o toro, Allahumma inni as'aluka khayral wuluj wa khayral khuruj. Allahumma bika, Allahumma kharajna, bismillahi walajna, wa bismillahi kharajna, wa ala rabbina tawakkalna. On tigi du'o oɗo du'a si mo naatude ka galle. Si tawi hawri on tigi mo yaltude ka galle, o yinna, "Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah." Haray non, si on tigi jangi du'a mo tawata on so hewti ka galle makko ko oɗo du'oto o naata. E du'a, si on tigi no ñaamude, o inni bismillah, o ñaami, o inni bismillah, o ñaami, seytaane wullay, jooɗotoɗa inna, "Oɗo hande mi heɓaali ka makko ko mi ñaama, mi heɓaali ka mi waalo." Seytaane innay, "Mi heɓaali ko mi ñaama, mi heɓaali ka mi waalo. Mi heɓaali galle ka mi naata. Mi heɓaali ka mi waalo," sabu non o du'ike du'aaji naatirɗi ɗin ka galle. O du'ike du'aaji ñaamirɗi ɗin. Haray non, si a du'ike du'a naatirɗo ka galle ma on, wonde iɗa arta ka galle tawa probléme ji no heewi, probléme ji no heewi ka galle. Yeddondire e haalaaji e piiji, seytaane hara no naati ton haa heewi. Si ɗa du'aade ɗiɗo du'aaji, Ma du'ike ɗiɗo du'aaji, Allah hisinte e problémeji ko won ton kon, Allah waawa ma wallude no moƴƴintinira problémeji ɗin ka nder galle ma. Sa du'aaki ɗiɗo du'aaji, a wakkoto seytaane on, naatida e seytaane on ka nder galle no gasa, hewta tun huɓɓa galle ɗen. Wowla konngol gootol, galle ɗen ɗe fop ɗe huɓɓa. Galle ɗen ɗe fo ɗe bona sabu konngol gootol ngol wowluɗa. Haray non no jeya e ko goɗɗo hiwirta hoore mu'um. Ɓay ko ɗum woni yewtere men nden hannde, ɗi du'aaji wonɗi ɗin ka Hisnul Muslim, ɗi ɗi wolɗen ɗo, ɗiɗo ɗi fop majji. Haray Nelaaɗo kadi no maaki, si tawi hawri goɗɗo no arde e ɓeyngu mum, o tori ka winni, "Allahumma jannibna shaytan, wa jannibi shaytana ma razaqtana." Si on tigi du'ike oɗo du'a, si Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala hoddiri ɓiɗɗo hakkunde maɓɓe, on ɗon ɓiɗɗo seytaane waawataamo. Haray goɗɗo ay hakkunde makko e ɓeyngu makko, seytaane naatay si o du'aaki du'aaji ɗi o haani du'aade ɗin. Hakkunde makko kanko e ɓeyngu makko. So du'aaki du'aaji haanaaɗi du'aade ɗin, seytaane naatay hakkunde ton. Wallitooɓe no ɓe heɓira ɓiɗɗo, tawata seytaane naati e ɓiɗɗo on, tawa ko sowon singol ɓiɗɗon tun e fii waɗugol ko boni, e waɗugol boneeji. Hannde kadi neene e baaba eto haa ronka fii no oɗo ɓiɗɗo feewira, ɓe ronka no feewira, ɓe miijoo ko honɗum. Hara kaka ko law ɓe ronkuno janngude du'aaji. Hara jom ɓeynguure, jom ɓeynguure. Ɗiɗo du'aaji o wakkilo o jannga ɗi normal, bimbe kiikiiɗe. O janna ɗi kadi ɓeynguure makko nden. Ko wan non hannde. En annda problémeji honɗi e honɗi woni e jindude hakkunde jombindirɓe. No ɗuuɗi jombindirɓe tawa welda, e wonɓe gollidude pilaasiji tawa ɓe welda, e anndindirɓe tawa ɓe welda, tawa ko seytaane naati hakkunde maɓɓe. Naatugol seytaane hakkunde maɓɓe ko si o naati e goɗɗo e maɓɓe. Haray on ɗon mono haa feƴƴita. Ɗum ɗon non haray annden si goɗɗo hino waɗde du'aaji ɗin bimbi e kiikiiɗe, naatugol ka galle, yaltugol e ka galle, waalagol e immagol fow, haray oɗo Allah hisinay mo e seytaan, hannde kadi jinnaaru waatama lorrude. Karama ko baatine, e dabareeji, e ko nantata e sifa ɗum ɗon, ɗum ɗon fof waatama lorrude. Allah dandu non kadi goɗɗo o jarriboreede. E nder ngurdam makko ɗan e piide misal, goɗɗo no yaha wonde o jarribe seytaane naata hakkunde makko kanko e ɓeyngu makko. Hara o waawata waɗde ɓeyngu makko hay fus. Ko tawata kon koko yowondiri e jonnitugol haqqe ɓeyngu makko. Ma ɗum hay si tawi hawriimo faala jontude ɓeyngu makko haqqe makko, tawa kanko himo wondi e cellal, tawa ɓeyngu makko sella, waawata jogitaade hoore mum hay fus. Haray mo jarriboraama sifa ɗi piiji ɗo, ko honno o warrata? Ko wiɗen ɗo yo janngu, yo salligu haa moƴƴa. O jannga Ayatal Kursi, o jannga Amanar Rasulu haa ngol suura, o jannga Qul huwallahu haa naasi. E ndiyam, o yara o looto. Insha Allahu ta'ala, Allah ittay saggande wonde nden e ɓanndu makko ndun. Ɓeyngu makko kadi wano non. Haray ɗum ɗo ko, ɗiɗo ko piiji hiwitorɗi e janngeteeɗi kadi kala ka heɓuɗa iskal. Kala si tawi hawri a sikkitike si goɗɗo lansi goɗɗum e ma, immini jinnaaji e ma, ɗin jinnaaji ɗi hewti, a ndaari a tawi a so'i goɗɗum, janngu Ayatal Kursi, sono wo sono bimbi e kiikiiɗe. Janngu Ayatal Kursi, janngu Ayatal Kursi moƴƴa, Allah ittante. O jonna ma doole, o perdina ɗin jinnaaji ɗi tawata ɗi imminaama e ma fii bonnangol ma goɗɗum. Haray non si iwi e ɗum, ɓa yewtere men nden nde juuta moƴƴa, ko piiji seeɗa heddi ɗo ko yewteten fii mum, raɓɓinɗinoɗen ɗon. Haray no jeyaa kadi ko hiwitorɗum, ko goɗɗo hiwitorta e shaytan, wi'ugol, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Haray ɗen anndi ka Alqur'an, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala daali, "Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim." Si goɗɗo janngi Alqur'an, yo wi, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Haray non konngol, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim," naafi janngugol Qur'aana tun. Oɗo kalima ko riiwirɗo e seytaane e ma kala laawol ngol tawata hiɗa tamƴinori seytaane hewtiima. Ko ya wi, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Sa wi, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim," Allah pottinay seytaane e ma e laawi ɗin fop. Woni ko janngugol Qur'an, woni a alaa janngude Alqur'an, hiɗa e nokkuure, a alaa janngude Qur'an, kono a sikkitike si seytaane heɓiima, wi, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Hara ñande goo, sahaabaaɓe ɗiɗo ɓe yeddondirno e tawnde Nelaaɗo. Ɓe yeddondiri haa satti. Goɗɗo e maɓɓe kamɓe ɗiɗo moni haa yeeso makko ngon sansi. Tawi mo wowlude konnguɗi ɗi haana wowleede. Yimɓe ɓen fof inni yo accu, o ronki accude. Yeeso makko ngon sansi. O sansi few complètement, o nangi wowlugol konnguɗi ɗi moƴƴa. Nelaaɗo maaki, "Miɗo anndi konngol, sinno o wowliino ngol, ko ko woni e makko ɗo iwayno." Maanaa seytaane naati e ɓanndu makko ndun, sanzii mo, o watti yennude, ittii mo e laawol ngol o woni e mum jogagol hakkil ngol. Nelaaɗo maaki, "Inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma wajad." Miɗo anndi konngol, sinno wowlino ngol, ko heɓi mo ɗo kon iwayno. Ko ɗum woni, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Sinno wiino, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim," seytaane o yaltayno e ɓanndu makko ndun. En anndi oɗo kalima ko kalima yaltinirɗo seytaane e ɓanndu goɗɗo, e ɓanndu on tigi ndun. Wonde goɗɗo monoto, o hewta ka galle makko ma sonnaajo, no woodi rewɓe goo, sonnaaɓe goo jombaaɓe, hara ɓe monanto moodi maɓɓe moƴƴa. Woɓɓe e sonnaaɓe goo, haray sa landike ɓe, ɓe innay, "Min miɗo yiɗi moodi an, ko won tun wonde mi anndaa ko honɗun heɓatammi, haa mi yenna moodi an, maa haa mi waɗa piiji ɗi moƴƴa." Haray ɓen sonnaaɓe ɗon, maa worɓe goo, ɓe hewta ka galle maa ko nantata e sifa ɗum ɗon, maa ka ɓe yeeyata, maa ɓe anndindiri, maa nde ɓe wondi, si ɓe monike, piiji ko ɓe watta kon ko subhanallah, haray ɗi moƴƴa. Jooni non haray, jooni haray, gooto fow gooto, si o jarriboraama monagol, dulbito, haa tawata o perdi contrôle, jooni ko yennugol o woni, yo anndu seytaane naati e makko. Bani Adama fow monoto, alaa mo monotaako. Kono sa monike, no woodi monoɗaa hara aɗa gollirde hakkil maa kin. Hiɗa anndude ko honɗun e feƴƴude. Hiɗa anndude ko honɗun ɗa yewtude. Hiɗa anndude ko honɗun ɗa wolde. Hara ɗo hiɗa moni kono ko e alhaali ma wonɗa. Kono sa monike haa tawi hawri, hannde kadi ko yennugol e sonkugol tun wonɗa, alaa ka faamondireede. Wi'u, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Anndu seytaane naati e ma. Naati kadi e ɓanndu ma ndun. Wi'u, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim," fii yo seytaane yaltu. Wi'u, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim." Fillitoɗaa laabi buy, seytaane on o yaltay ka ɓernde ma. Ɗum ɗo ko lekki moolanaaki, ki tawata si en golliriiki, yimɓe buy jombuɓe dewle maɓɓe ɓe tawata ɗe bonayno, ɗe moƴƴitay. E sonkooji buy e galleeji e ɓeynguureeji e sonkooji e sonjaaji, ɗi iway. Goɗɗo kadi so o hiɓɓike, sonnaajo so o hiɓɓike, o hiɓɓanike ɓiɗɗo makko, o hiɓɓanike moodi makko. E si gorko hiɓɓanike ɓiɗɗo mum maa ɓeyngu mum, e si goɗɗo hiɓɓanike ɓe o gollidata, haa o tamƴinike ɗo hiɓɓande nden tiiɗi, yo anndu seytaane naati ka ɓernde makko. Seytaane no waawi naatude e ɓernde gorko, o hiɓɓo, o aña ɓeyngu makko fes, tawa o faalaaka yi'ude ɓeyngu makko. Hay ka ɓeyngu makko jooɗi, o faalaaka yi'ude. Goɗɗo no hiɓɓo haa o aña mo o gollidata, mo o gollidata, tawa o yiɗaa yi'ude on hay ka on rewata. Goɗɗo no waawi hiɓɓaade o aña ɓiɗɗo makko, hara hay so o nanii innde makko taw o deransoto. Haray sifa ɗee hiɓɓanɗe, si goɗɗo hiɓɓike sifa majje, yo wi'u, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim." Yo anndu seytaane naati ka ɓernde makko. Ko si goɗɗo hiɓɓorii ni, o barmina, o piya piggal ngal tawata, enen tigi eɗen nana fii pigge goo tawa, piyuɗo on, on tigi, kanko tigi o innay, o ninsitay ko piyannoo. Piyooɓe ɓeyngu mum e ɓiɓɓe mum e kawte mum e ɓe ɓe anndi, tawa ɓe wontanay ɓe ninsi. Yon tigi wi'u, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim." Seytaane o yaltay ka ɓernde makko. En fof ko en joom ɓeynguureeji maa ko nantata e sifa ɗum ɗon. Haray ngol ɗo konngol ko wi'eteengol, wanaa janngugol Qur'aana tun ngol wi'irtee. Ko kala nde seytaane heɓu ma ka nder ɓanndu ma, ma faalaɗaa hiwde, a yi'ii hoore ma, a seytinay jooni tawata seytaane no waawi naatude e ɓernde ma, wi'u, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Sa fillitike ɗum ɗon seytaane on, Allah heedindirte e seytaan, tawa o waawataa naatude e ɓernde ma nden, o waawataa naatude ka ɓanndu ma, o waawataa ma bonnande, o waawataa ma bonnande honɗum programmeji ma ɗin, o bonna haqqille ma ɗin. Ko waɗi non, Si seytaane naati e ɓernde goɗɗo, yaha jooɗo e haqqille ɗen, on tigi woola ko haana, on tigi piya mo haana piyude, o yenna mo o haana yennude, o wowla ko o haana wowlude. Haray non ɗum ɗo ko konngol ɗimmol e wi'i hisingol ko hiwitorta e seytaane, hara seytaane waatama hewtude, maa ko dandirta hoore ma e seytaan, ko du'aaji ɗin, adkarji janngeteeɗi bimbe keekiɗe ɗin. Si wi'e ɗum konngol wi'eteengol ngol, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Haray piihun tammun kun tawata kun, kun ɗo piihun kun tawata enen fop en ronkata kun. Kono no woodi woɓɓe aamuɓe. Wata ɓe aamu dey. Wata goɗɗo aamu. Puisque si hiɗay neema, reenu neema ma on. Toro Allah bimbe kiikiiɗe yo Allah tabintin on neema ma ɗon. Wata fowto dey. Inna jooni hiɗa mari galle, hiɗa mari galleeji, hiɗa mari miliyonji, hiɗa mari jawle ɗum ɗo. Hande kadi an a heɓ o. Ta jooɗo, ta daro bimbe kiikiiɗe toragol Allah. Wata miskiino ɓuru patron toragol Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Wata miskiino ɓuru patronjo toragol Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Puisque an patronjo on jooni a woni e neema on. Ma lanɗo, ma jannguɗo, a woni e neema on jooni. An jooni a pooɗete woni. Yimɓe ɓen, e ngaynguuji ɗin iwre woni cenɗe ɗen fop fii ittugol ma e teddungal ma ngal. Ngaynguuji ɗin e haasidaaku e ngaynguuji iwre woni cenɗe ɗen fow fii ittugol ma an o patronjo e neema ma, e o jannguɗo, e o lanɗo, ittugol on e neemaaji mon ɗin. Jooni onon ɗo hiɗon haani ɓurde miskinaaɓe ɓen e wonɓe ley ɓen toragol Allah e janngugol. Toragol Allah e janngugol ko hiwitorte. Ko patronjo e lanɗo e marɗo jawdi, ko ɓe ɓuri haanude. Ɓuri haanude toragol Allah. Si a toraaki Allah, an patronjo on no gasa perda jooni, an lanɗo on no gasa perda jooni, an marɗo jawdi on, an marɗo ɗum ɗo on, marɗo gandal janngi on, ko njelo annduɗen marɓe gandal, yaha haa gandal maɓɓe ngal perdira ɓe contrôle fes, ɓe majja. Haray non ɗum ɗon annden gooto fof si tawi hawriiɗa e teddungal, toro Allah yo Allah tabintin teddungal ngal bimbi e kiikiiɗe. Sa ala e teddungal, toroɗa Allah teddungal ngal. Haray si wi'e ɗum no jeyaa e ko goɗɗo hisinirta hoore mum wi'ugol bismillah. Ɗum ɗo naa ko satti, naa ko wondi e tampere, naa ko wondi e sonja. Si tawi hiɗa naatude ka galle ma, hiɗa hunji du'aaji ɗin, janngu ɗin ɗon. Si tawi hiɗa hunji du'aaji yaltugol, janngu. Si tawi a hunjaaki du'aaji ɗi, wi'u bismillah ko gollata fop. Siɗa waalaade, wi'a bismillah. Siɗa ñaamude, wi'a bismillah. Siɗa naatude ka hurgo, wi'a bismillah. Golleeji ma ɗin fop, wi'a bismillah. Sa wi'i bismillah, e nden huunde ɗo wonɗa gollude ɗon, Allah waɗante barki e mayre, o yaltina shaytan. O pottina shaytane, hara shaytane heɓata doole e ma. Ɓattotaako ma e nden ɗon huunde. Siɗa ñaamude, a wi'aali bismillah, shaytane ñaamiday e ma. O heɓa doole on ñaametee ɗon, o piyira ma on, o haɓira ma on, o lorri ma, rama on ñaametee ɗon. Si a wi'aali bismillah, shaytane ñaamiday e ma. Si a wi'aali bismillah, shaytane yariday e ma ndiyam. Si a wi'aali bismillah, siɗa arde e ɓeyngu ma, shaytane jokkorte ton kadi, haray himo nder ton kadi. Siɗa yaltude ka galle ma, si a wi'aali bismillah, shaytane yaltiday e ma. Si tawi hawri hiɗa naatude ka galle ma, si a wi'aali bismillah, shaytane naatiday e ma. Kala ko wonɗa e gollude, si a wi'aali bismillah, hanndu ko an e shaytane woni e gollidude ɗen golle ɗon. Si a wi'i bismillah, shaytane no pottitaade, shaytane no dirde. Jooni non ene mi lanndo on, onon ɗon ɓe heɗaade ngol ɗo nde yewtere ɗo. Ko hombo ronkata waawude wi'ude bismillahi e golleeji makko ɗi woni e gollude ɗin? Hay siɗa ƴawde ka otowal ma, wata yawito. Wi'u bismillah, uddita baafe oto ɗen. Sa ƴawi ka oto, hiɗa huɓɓinde oto ma on, wi'a bismillah. Puisque hiɗa waawi doginde haa e laawol, shaytane ara e ma, o sowon sine, o liɓa otowal ngal. Liɓa otowal ngal fes, hara ko shaytane woni sabu accident on. Hara ko shaytane woni sabu accident on. Kanko naati e ma, sowon simma, piihun tun miijin ma, piihun ma, sowon simma goɗɗum tun otowal ngal yani. Jooni non sa wi'i bismillah, udditi baafe oto ɗen. A wi'i bismillahi ka huɓɓingol otowal ngal e ka dogingol ngal, shaytane waawataama sabimbinande accident e nden doginande nde wonɗa e doginde ɗon. Ko ɗum ɗo waɗi, kala gollal ngal wonɗen e gollude, wi'en bismillah, fii wata seytaane ɓaɗo en e ngal ɗon gollal. Haray ɗum ɗon, ko yewtuɗen ɗo kon fuu, haray gooto fof gooto hino haani wi'ude bismillah e golleeji ɗi o woni e gollude ɗin fof. Haray si iwi e ɗum, no jeyaa e hiwitande moolanaande nde Allah hiwirta goɗɗo e seytaan, du'agol bimbe kiikiiɗe. Haray miɗo toro kala heɗiiɗo nde ɗo yewtere, yo du'ano hoore makko jemma e ñalorma. O du'ano ɓeyngu makko, o du'ano ɓiɓɓe makko ɓen, o du'ano julɓe ɓen, o du'ano gollooɓe makko ɓe o gollidata ɓen. Golloowo kadi yo du'ano patron mum. Puisque si ɗa yiɗa gollude e junngo patronjo, si patronjo on perdi, a perday. Si tawi hawri lanɗo ma, himo laami ma, woni gila moodi ma, haa e chef secteur ma, chef quartier ma, si a du'anaaki ɓe, problèmeji maɓɓe ɗin fof ko e ma ɓe addata ɗi. Si a du'anike ɓe, problème hewtataa ma. Allah hisinte. Ko ɗum waɗi, goɗɗo noon no waawi wiide, "Jooni ko honno mi du'oranta o hooreejo an ɗo, moodi an ɗo, ma chef secteur jo an, ma chef quartier jo, ma lanɗo an ɗo, laamiiɗo lanɗo, o ɗo no tooñude lan, no waɗde lan ɗum ɗo, honno mi du'oranta mo?" Toro Allah yo Allah fewnu mo. Sa torike Allah yo Allah fewnu mo, tawi ko sifa ɗum wonɗa e toraade, gootel e piiji ɗiɗi Allah waɗante. Imma Allah fewna mo few, o moƴƴo e jama on fow, si wona a ɗum Allah fewna mo hara o lorrataa ma. E hella ma on an, hara lorra makko on hewtataa ma. Hara lorra makko on hewtataa ma, puisque hiɗa du'aade, hiɗa waɗde heedoode hakkunde ma an e makko. Ko ɗum waɗi, miɗo toro, gooto fow gooto. Gollooɓe ma ɓen, sa du'anaaki ɓe yo Allah fewnu ɓe, si ɓe ɓoylike, sabu ɓoylaare maɓɓe nden lorrete. An patron jon. Goɗɗo, ka sakkitorun ɗo, ene no woodi ko Allah ronki. Alaa ko Allah ronki. Ko fii honɗum? Ma ɗum wi'en hiɗen torii kala wi'oowo ɓeyngu makko feewaa, ma ɓeyngu makko moƴƴaa, ma ɓeyngu makko ɓe nanondiraa, ma ɓeyngu makko ɓe feppaa. Miɗo toro ma an, du'anii ɓeyngu ma taw. Du'anii ɓeyngu ma bimbi e kiikiiɗe, ndaara si Allah fewnataa mo, puisque hiɗa felliti Allah no waawi mo fewnude. Kala kadi sonnaajo, wi'oowo moodi an, moodi an feewaa, moodi an okkortaa lan, moodi an waɗantaa lan, moodi an ɗum ɗo. Torii Allah yo Allah fewnu moodi ma. Puisque hiɗa felliti Allah no waawi fewnude moodi ma. Goɗɗo, himo waawi wiide ɓiɗɗo an kaariijo feewaa ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, toro Allah bimbi kiikiiɗe yo Allah fewnu ɓiɗɗo ma on. Gooto fow gooto yo rento huɗugol ɓeyngu makko, e huɗugol ɓiɗɗo makko, e huɗugol lanɗo makko, e huɗugol hooreejo makko, e huɗugol ɓe gollooɓe makko ɓen, e huɗugol golloowo patron on. Hay si tawi patron jon no tooñude ma, toro Allah yo Allah fewnu mo. Patron jon hiɗa gollidude e makko, himo tooñude ma, walaa ma jontude haqqeeji ma ɗin. Sa torike Allah yo Allah fewnu mo, Allah fewni mo, hiɗa mari baraaji ko feewi kon. Kono sa huɗi mo, a mara baraaji. Hande kadi ko kon ko huɗuɗaa mo ɗon, ko hande kadi ko ɗum ɗon. Haray non, gooto fow gooto wonɗo e gollidude e goɗɗo yo du'ano mo. Du'ano wonɓe sengo hoore maɓɓe, yo Allah fewnu ɓe. Ɗum ɗon naa konngol fow. Toro Allah yo Allah fewnu on tigi. Allah fewnay mo. Haray non, du'a ko ɗum ɗon ɓuri mawnude. Ko tawata kon, on tigi hino toro Allah, Allah jaabinana mo. Haray miɗo toro kadi du'otooɗo wo, juulu darɗe ɗiɗi, ka sujuudeere, ka sujjuɗaa ɗon. Toro Allah ka sujjuɗaa ɗon. Si o watti toraade Allah ka sujjuɗon ɗon, ka sujuudeere ka sujjuɗon ɗon, o yi'ay ko hawni e jaabinangol on. Allah jaabinanay on du'aaji mon ɗin, yi'on ko hawni. Façon no Allah jaabiniranta on. Du'a ka ka sujjuɗaa ɗon buy, juulay haa gayna si salmini non, du'o. Naam, du'a saa'i fow hiɗa waawi du'a, haani hiɗa waawi du'aade. Kono non saanga ka wonɗaa e juulude ɗon tawa hiɗa sujjani Allah. Hiɗa sujjani mo yeeso makko. Fewndo ɗon sa du'ike ɗon ko ɗon ɓuri du'a ɓurata jaabaade fewndo ka sujjuɗaa ɗon. Haray miɗo toro gooto fow e me'en jogiiɗo annde, ma paare, yo salligo juula darɗe ɗiɗi ka o sujji, o fawi tiinde makko ɗen ka leydi ɗon, yo tori ɗon ko faalaa kon. Yo toro ɗon ko faalaa kon kadi o ndaara. Insha Allahu ta'ala, Allah jaabinanay mo. Si wi'e ɗum, miɗo sakkitora ɗo ka yewtere ɗo, yewtere nden juuti. Miɗo sakkitora wi'ugol, Gooto e men fof yo ɗaɓɓu jawdi ko dépensirta hoore mum e ɓeynguure mum nden hara ko no laaɓi. Si wonaa ɗum a etoto haa fii yo moƴƴu moƴƴata. Sa ñammini ɓeynguure ma nden ko laaɓi ko dagi, ɓeynguure ma nden moƴƴay automatiquement. Automatiquement ɓe moƴƴay. Ko njelo wiyata mi janngi, mi waawi, ma mi feewi, tawa na mawɓe maɓɓe ɓe wallitiiɓe, ko kamɓe walliti hoore maɓɓe, ko njelo annduɗen. Kono sa ɗaɓɓi ko harmi, fenugol, wujjugol, e jattugol, e janfagol, ɓe wonɗa e gollidude e winnooɓe ma ya walluɓe, janfooɓe, triyaaɓe. Kala gollal ngal halfina a ñammini ɗum ɓeynguure ma nden, a etoto fii yo ɓe feewu haa ɓe feewata goy. Feewugol ɓeynguure ma nden ko fawi ko e ko wonɗa ɓe ñamminde ko laaɓi ko dagi kon. Ñammin hoore ma ko laaɓi ko dagi, ñammira ɓeynguure ma nden ko laaɓi ko dagi. Toroɗa non Allah, yo Allah dande bone shaytan. Haray miɗo hatta ɗo, haray mi weltanike. E yetti Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, e weltanike dariiɓe ɗiɗo majmu'aati, ɗiɗo groupaaji wallitagol fii no diina kan saakitora. Haray en tori Allah, yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude njoddi. E yo Allah okkor en fof ikhlas, wonɗo e yewtude, wonɗo e heɗaade, e gollitirgol. Allah yaafano en bakkatuuji men ɗin, o wurna en hoore ko yiɗi o wela, o yaafano en bakkatuuji men ɗin, o naada en aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.